Babu 157, darsu 1 ka Riyadu Salihin, kitabu 6 toujours. Al isra'u fi hittingol bil janazati wondude fure, fure marataake. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an Nabi ko ƴetta Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala nelaɗo ma, asiru hittine bil janazati si ɗo wonde fure. Fa in taku si fure on laati ko salihatan ko moƴƴo, haray hittine, fa khairun haray ko moƴƴere, tuqaddimunaha ilay wonɗon mo naɓude e mum, wa in taku so laati kadi siwa dhalika ko ko wori ɗum yo Allah dandu, haray kadi hani hittine, fa sharrun sabu naray ko bone, ko soɓe, tad'unahu wonɗon ittude min an riqabikum ka daaɗe moɗon. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim, are fillahi Muslim, fa khairun haray ko e moƴƴere tuqaddimunaha wonɗon mo naɓude alayhi e hoore mum. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala wi, kana nabiyyu laati ka Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu mo ma kani, idha wudi'atil janazatu, so woni fure wallinama, fahtamalaha ar-rijalu, worɓe ɓen, worɓe ɓen, alego yimɓe ɓen ƴetti fure on rondike ala anaqihim ka dow daaɗe maɓɓe, yo ɓe hitti. Fa in kanat silat ko salihatan ko moƴƴo, qalat haray himo inna kanko fure, qaddimuni naɓelan, naɓelan. Wa in kanat so laati ghayra salihatin na moƴƴo, qalat haray mo wiyana li ahla yimɓe makko ɓen, ya wayla, e bone an, ayna tadhabuna biha, kon toon ɗon yaadude e makko, yasma'u sawtaha, nana hito makko ngon kullu shay'in kala hunde, illa al insana si wona yimɓe ɓen. Walaw sami'a al insan, si tawi no neɗɗo kadi le nani ɗum, la so'iqa, o faɗɗete o yana. Ko ɗum hatta Allah heeda en e hito ngon hatta o nana. Rawa al Bukhari, ko Imam Bukhari woni ko filli hadisi on. Wallahu a'la wa a'lamu.